Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqqihna fid din wa allimna ta'wil al-Qur'an al-Karim wa zidna ilman wa amalan nafi'a. Jogii ɗo kadi lande ɗuuɗuɗe seeɗa arnooɗe hanki weccanki jemma. Hiɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo anndin en ko woni sawaaba e muɗum, o newnan en kadi huutorgol. Aray kadi si ella woni ton, aray kala ceernaaɓe men mawɓe ɓen fof nanɗo fof no waawi wurtande on tigi mubasharatan. Bismillahi rahmani rahim. Ɓe wi'i, zakatu, question arano on, ko mo no yeeyde cigarette. Wi'aama cigarette no harmi. E hinle cigarette no harmi. Ka Islaamu yo, ka haqqille yo, ka wona diina yo, fof anndi cigarette ko hino harmi. Kala ko lorrata neɗɗanke waɗugol ɗum ɗon, haray ko heewi kon fof Islaamu haray wi'ay hino harmi. Jooni non wona cigarette tun, cigarette no ɗon, mees no ɗon, beer no ɗon, ittugol ɗum zakka. Jawdi harmundi ndin fof waɗɗaaki ndi ittugol zakka. Parce que zakat ko woni haalde fii mum ko laɓɓingol jawdi ndin. Jooni non si huunde lasili on nde laaɓa, hara nde waawataa ko laɓɓinaade. Mo wi'i ɗo jooni yo laɓɓin ko naɓetee ka ɓaawo hoggo kon, o waawataa laɓɓinde. Jooni non si woni jawdi ndin ko sijaara, ko cigarette woni e mayri, ani ko cigarette maa ko piiji harmuɗi, waawataa ko ittaade zakka, parce que waawataa laaɓude. Laaɓugol ngol ko bugagol ndin ɗon jawdi few, takhallusan min. Jooni non si tawii no jillondiri, on tigi yeeyay beere seeɗa, maa yeeyay cigarette seeɗa, maa yeeyay rasta, wi'en mees seeɗa. Jooni ɗum ɗo o calcula jawdi makko ndin, wara jawdi makko ndin fof cigarette on maa beere on maa ɗum ɗa ƴettay wano jelu. Ɗum ɗon no waawa ƴettude 3 e nder 10 jawdi makko ndin, maa 4 e nder 10 jawdi makko ndin. O itta ɗum ɗon few, o waɗa feere o itta ko laaɓi kon. Kono anndi hara e hay ɗum ɗon, si tawii ñiiri ko ñaamata kon ukkondiri e ko naɓetee ka ɓaawo hoggo kon. Anndi hannde kadi ittugol ɗum ɗon, wi'a mi lootay ñiiri ndin, hannde kadi faydi wonoyta ñiiri. Ko woɗɗitagol cigarette on e beere on e rasta on, ɗum ɗo fof ko woɗɗitagol ngol ɓuri moƴƴude, parce que ka naɓata goɗɗo ɗon ko huunde bonde, yo Allah dandu en. Ɓe wi'i, yeeyugol keefeero on, hara julɗo no gollida e keefeero. En anndi si juma on noddinaama aranuru ndun, kono enen ko sakkitoru ndun wi'eten aranuru. Imaamu on ari, o jooɗike ka mimbar makko, ko noddintee ɗon kon, gila ɗon haa juma on juulee, haray julɗo kan hino harminanaa yahugol, no Allah wi'iri en non ka Suratul Jumu'ati, haray ko "Fas'aw ila dhikrillahi wa zarul bay'a." Ko kala ko tawetee goɗɗo no gollude ko e biro, ko kala ko o woni tawi o heɓay goɗɗum nder ton, maa o heɓata, maa goɗɗo goo heɓay ko yo selu o ara ka juulugol. Kono question on o neeɓii tournude. Kono ko tabiti kon, ko wonaa e haaleede ko ɓe juma fawii ɓen, ko ɓe julde fawii ɓen, ko ɓe juma fawii ɓen. Anndi juma on ko e julde nden jeyaa. Jooni non surutu wujubi salat, hiɗen anndi ɗi. E surutu qubulu salat, hiɗen anndi ɗi. Sartiiji julde ɗin ko ɗi jeenay. Ɗi feccii pecce ɗiɗi, jowi ko fii waɗɗagol, nayi ko fii julde on tigi nden jaɓe. Jooni non si iwii ɗon, juma on no nder ton. Juma on kadi heɓi sartiiji mum ɗin feere. Si tawii juma waɗɗoto goɗɗo, ko maa tawetee hara ko o julɗo, maa tawetee hara himo tabiti, hara na voyage, hay si mo voyage kono ka o won ɗon hara himo tabiti, hara wonaa o debbo, hara wonaa o maccuɗo, hara wonaa o nawnuɗo. Anndi ɗon kañum heɓi valeur ɓuri julde nden. Jooni non ɓay si mo wonduɗaa on, ɓay nokkeeli heewuɗi wano ka menen ka men woni gaa, ma nokkeeli heewuɗi taway ɓe gollidataa ɓen, a taway ko ɓuri heewde wonaa julɓe. Taa kadi hiɓe nunɗi wonde ɓuri julɓe ɓen. Ɓee ɗon non si juma on fewndike, est-ce que kanko mo waawi yeeyude? Ɗo ko yewtere nden no juuti seeɗa. Ono raɓɓinɗino ɗen. Kanko juma waɗɗaaki mo, juma ndaaraa mo few. So o yeeyi, o yeeya, problème ɗum waɗɗaaki mo hay fus. Ko kanko alaa problème. Ko mari problème jooni ko debbo on, juma waɗɗaaki mo. Si tawi debbo on ko rewɓe ɓen e fayɓe ɓen e voyageur ɓen tun o yeeyata, problème alaa, mo waawi yeeyde. Ko problème on woni, si tawi debbo on, kanko mo yeeyude, hino daganii mo. Si tawi non wondema tigi tigi on ko ɓe yahata juma ɓen, hara ko worɓe, ko duwanooɓe yawde juma, ko ɓen o yeeyata, kamɓe no harmani ɓe, kanko hino añanaa mo yeeyugol. Fii honnu? Ko ɓay tun ɓee to no haɗa wata o wallu ɓe e yeddere Alla nden. Kanko no añanaa mo, kono kamɓe no harmani ɓe argol sooda e nden leere ɗon, ma argol yeeya e nden leere ɗon. Ɗum ɗon haray hino harmani ɓe. Jooni non ko ɓuri moƴƴude kon fof, hay si ko debbo, si tawi jaka so yeeyi ampesa yani kala yimɓe ɓe yahugol ka juma, yo habbo ɗon on 30 minutes ɗon, ma on 15 minutes ɗon. Yo habbo haa ɗum ɗon gasa, après o yeeya. Kono kanko non harmanaama, ko mo juma waɗɗi harmani. Ɗum harmana keefeero, ɗum harmana debbo, ɗum harmana paykun. E goytata wano non hella ka baŋŋe ngeygal. Ko juma woni, ko wona haalaneede ko ɓe juma waɗɗi ɓen. Asa ndaari aaya on ko, "Ya ayyuhallazina amanu", Alla wi. Keefeero on ɗum imo waawi yeeyde. E kadi wona butiki ma on landa. Alla ko wi ko ya selu yaha, wona ya ombu yaha, ko ya selu. Jooni non si mo yahata on hino ton, ɗum ɗon waɗɗaaki mo few. Si ko debbo on ko wagu ton waɗɗi mo juulugol. So o yahi non juma kadi, haray tigi tigi on haalaaji ɗin e ɗuuɗude ko ɓuri tawtude ko o yoɓete wano ɓeya yahuɓe ɓen, wano waɗɗi ɓen yoɓirte non. Ɓe wi fii noddinaandu. Goɗɗo wi kañum, ɓe yiyay goɗɗo no noddina, tawa kanko nano e ñaamo fof tigi tigi on, ka o fuɗɗi haa ka o hatti ko nano e ñaamo fof o yahay. E anngal waɗugol ɗum, kanko non wo noddinay tigi tigi on, kono kanko o yaarata nano, o yaarata ñaamo. Eɗen wi'a, ɓee ɗoo ɗiɗo non ɓe waawata noddinaandu. Noddinaandu, ko e junngo ngon waɗe ka noppi, maa ka fewndo noppi. Tigi tigi on, so tawi on tigi ko micro on jogoto, so waɗi ɗe ɗiɗi non, waɗi juuɗe ɗen ɗiɗi non, ella ala. So ƴetti kadi kabbira ɗin e nder non, hay ka Aarabu ɓen, na fii enen gaa de, e nder noddinooɓe 100 hawrondira e gooto maa ɗiɗo. Si ɗuuɗi haa njowo tawete ɓe noddinaandu mum selli, tawa noddinay ko selli. Ɗum ko darsu goo waɗayno ɗen, kono fii ɓay ko liiƴagol e anngal liiƴagol, ko si on tigi so waɗi Allahu akbaruuji makko ɗin, ko so o hewti hayya ala salaati, ko ɗon o yaarata nano, o yaara ñaamo, hayya ala sala, o ndaara, o yaara nano, hayya alal fala, o yaara nano, o ñaamo, hayya alal fala, o yaara nano. Ko ɗon yiltondirte. So on tigi noddini haa o hewti hayyaaji ɗin ɗiɗi, ɗum ɗon o yaaray ñaamo, o yaara nano. Suwa ɗiɗi ɗi non, suwa o naɓira sengo ñaamo e sengo nano, o senda ɗi. Ay ka bee ko ɗiɗi ɗiɗi. Ko hedditi kon fof hoore makko nden ko yo feew. Si tawi na micro o jogi, o waɗa juuɗe ka noppi, parce que sonko o kadi, na ɗum so uddaali noppi ɗin, tampinay noppi ɗin kadi. Kono non ko sunna. Yo non noddingol ngol, ko façon ɗiɗi woodi. Façon ɗiɗi e nooneeji ɗiɗi kadi. Azanu Bilal on, mo Bilal noddinayno on, on ɗon ko feere. Azanu mo Abi Mahzura o noddinayno on ko feere. Yo non Abi Mahzura ko kanko woni paykun kun, kanko woni jeune on. Ɓay o faala mo yiɗuno noddingol, Nulaaɗo wi yo Bilal jannu mo haa kanko o wi himo faala e noddinaandu hara na sifa ko Bilal noddinta kon. Tigi tigi on kanko o ƴetti sifa ko noddinirten Fuuta kon. No, sowndagol haa gayna feññina. On ɗon kadi himo selli. Ok, jooni non hannde kadi ka wowlugol no mari façon ji ɗiɗi. Woɓɓe yerginay, woɓɓe yerginta. Ko ɓuri jolde kon e azanu Bilal, kanko noddinaandu ndun ko direct ndu yahata. Haala kan tournata, o yerginta. Ɓe wi ko on ɗon ɓuri moƴƴude. Si tawi non a yergini kalfe ɗen hino selli, ɓe wi haray hajju ɗuma on hino selli. Joni esiyoɗen seeɗa. Noddinan ndun hay siko ɗuma gooto, fii tun ndaarugol kalfe ɗen honno ɗe sellirta. So on tigi ari, o salligike haa moƴƴi, no moƴƴi kadi hara on tigi no salligi, o fewta kadi qibla on, tigi tigi on ɓuri e moƴƴude. Siko kanko tun ka suudu makko, noddingol no jeyaa e sunna. Si ka ka juulirde ko tato juulata, noddingol no jeyaa e sunna. Si tawi ka ka buruure, ino jeyaa e sunna. Kala ka goɗɗo woni noddingol, kala ko nani noddinan ɗum fof seeditanoyto mo ñande janngo. Si tawi non wano ka saare, si tawi tampinay yimɓe ɓen, ko yo uytu noddinaandu makko ndun ɓuri. Jooni non so o noddinay, mo waawi façon ɗiɗi, ma façon Bilal on, ƴetten façon Bilal on. So o wi, "Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah." O ɗo yarata sengo ñaamo. "Hayya ala salah." O yara sengo nano. "Hayya ala al falah." Sengo ñaamo. "Hayya ala al falah." Siko subaka, ka noddinaandu sakkitordu ma ka aranduru. "As-salatu khairum minan nawm. As-salatu khairum minan nawm. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah." Kanko noddinɗo on tigi o janga ko jangete kon. "Allahumma rabba hazihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila, wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid." Si tawi imanu makko arano joli seeɗa, "Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulan wa nabiyan." Andi kadi kala duwa ko mapori, kala simo haton jini e goɗɗum o toro ɗo Allah, ɗo e juulede, ɗo e darnede, hakkunde ɗon ko o tori Allah fo, haray dambuɗe ɗen fo no udditi, no hasi ka jaabo. Joni non probléme ji ɗin, aren ka probléme azan. Andi woɓɓe ko Allahu akbar wiyata, ma Allahu akbar, ɗum ɗon fo sellani. Ma Allahu akbar, ɗum ɗo fo sellani. Ka Allahu akbar, ɗum ɗon kay mo be ko yo wattan yila. Woɓɓe kadi ko asadu wiyata, asadu. Ko ashhadu, ko sigirgol, ashhadu Allah, Allah. Ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalfe ɗen si ɗe sellali, noddinan ɗum sellata. Ka ashhadu yen mari probléme. Ka Allahu akbar yen mari probléme. Woɓɓe ko hayya ala sala, ya ala tira poɗuɗo ala. Ko hayya ala solah, hayya ala al falah. Ko ɗiɗo nayi marɗen probléme. Ka Allahu akbar, e ka ashhadu ji ɗiɗi, e ka hayya ala sola, hayya ala al falah. E ka la ilaha illallah. Ko ɗum ɗo marɗen probléme. Joni non, sa yerginay probléme ala. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Kalfe ɗen yo ɗe moƴƴu tun. Ashhadu an la ilaha illallah. Ko tiruɗa o, ta kalfe ɗen bon. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ɗum ɗo woni noddi naandu ndun tigi tigi on. Jooni noon, mo no waawi yerginde, yergingol haa ɗi fof no waawi. Fof ko ɗiɗi, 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 sina la ilaha illallah on, ko noon on tigi waɗirta. Kono ko lannda e noddinaandu fof, ko yo kalfe ɗen sellu, Allahu akbar on, e ashhaduuji ɗin, e hayya ala sola. Sa yurmini ton, a yergini, problème ala. No welirɗa daande o. Kono si ɗiɗo sellaali, ta tampin hoore ma. Haray ittugol zakka e jawdi harmundi ittetaake. Foti ko cigarette, foti ko mes, foti ko woni o ittetaake. Parce que kayri ko ndi soɓundi. A waawata ittude. Ko laaɓundi ndin ɓurtete laɓɓineede. Tuunundi ndin ko wallin ko waynondirgol e mayri. Si tawi noon ko seeɗa woni toon, cigarette on ko seeɗa, a ndaaray tun. Embere cigarette on ko jelu waawata ka jawdi ma, itta ɗum ɗon waɗa feere. E cigarette on fof waɗa takhallusan minhu, waynondira e muɗum. Yeeyugol keefeero on won fewndo saa'i juma on. Haray ɗum ɗon kadi en waɗino ka audio arano, kono ɓay lande ɗen ɗumannike ɗon, tawi azan on juuti ha. Haray tigi tigi on hino sella, keefeero on e debbo on, e mo juma waɗɗaaki on yeeyugol e fewndo juma. Kono kala mo juma waɗɗi, waɗɗaaki. Si tawi noon debbo on kadi ko yeeyata ko mo juma waɗɗi, haray mo juma waɗɗi on no harmani mo soodugol fewndo ɗon, no harmani mo yeeyugol fewndo ɗon. Haray debbo mo juma waɗɗaaki on kadi yo yeeyu yahooɓe juma ɓen, haray kanko hino añanaa mo, kono no harmani ɓeya. Tigi tigi on haray ko wallitagol, si tawi ko julɓe ɓen ɓe yeeyata, haray ko accugol ɗon haa juule, ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Kono nde wonno kamɓe juma ndaaraaɓe, si ɓe yahii noon juma, ɓe heɓay ko juulooɓe ɓen, yani heɓata kon. Noddinaan ndun kadi ko ka hayya ala salat, hayya alal falah, ko ɗon tun on tigi liiƴorta ñaamo, o liiƴora nano. Ko hedditi kon ko yo fewtu tun qibla. Ɓe wi naatugol ka Islam, goɗɗo naati ka Islam, tawi o sunninaaka. En anndi busi kañum ɗum ɗon, heeferɓe heewɓe ɓe watta ɗum sunningol. Jooni noon tawi o sunninaaka, ɓe wi haray ma o sunnine, o wi asi ko ɗum haray o yaltay, tawi ma o yalta. Kono noon haray Islam hikma on wi ɗon. Hiɗen wiya ɗon, hiɓe haani tigi tigi on wallitaade mo muraadu doole, hara ɓe taɓi, masalan, si goɗɗo naatay kadi na wona en ƴettu sunnaaji ɗin ɓurtinen ɗi farilla on. So en waɗi mushaddido, a raɗoto neɗɗo on. A raɗoto neɗɗo on. Haray noon tigi tigi on, e wonugol mo, yani goɗɗo no waawi wonde julɗo hara ko karandenjo. Hara ko o karandenjo, hara o sunninaaka, mo waawi wonde julɗo. Kono ko ɓurata mo laɓɓinde kon ko so sunninaama. So wonaa ɗum maniyu on maroto e makko, e ma ɗum bawle ɗen maro e makko, hara tigi tigi on hara laaɓata. Jooni noon haray tigi tigi on, haray wiɗen karandenjo on no waawi. Kono noon ko sunnineede nden ɓuri. Anndi kadi goɗɗo kadi o heɓay hikma, so o heɓaali hikma on, haray tigi tigi on o tampay. Wano jooni woɓɓe ɓe itino, keefeero o naati ka diina haa o gayni. Ɓe wi haray ma o sunnine, o wi problème alaa, o sunnina. Kono tawi ko yimɓe ɓen naaduɓe mo ɓen tawi ɓe hittini haa kamɓe fii da'awa. Ko ñande fof ñande ko yahugol waaloya e juulirɗe e mostik. Haa kanko tampi o wi ene tigi tigi on, kanko on haray o dimisoni mo faalaa yaltude. Ɓe jooɗiino ɓe miijiti kono no ɓe gerata, goɗɗo wi gasi mi mendani e feere. O wi gasi jooni noon ɓay haray ko menen sunninno ma. Jooni si a yalta e men ittay fof, awra on fof haray hannde kadi yaha noon. Ko ɗum ɗon haray menen ka Islaamu ko mo naati ko ɗum ɗon haray. So o wi o yaltay tun, haray ko men sunninno kon awra on fof men taƴay men itta. O wi, o yawa jaka sitta heddagol. O heddi. Ɗum ɗon fof haray ko hikma woni ko ɗaynugol on tigi, ndaarugol ko honno o heddorta. Parce que ko so heddike nafoore nden ɓuri e di si o yehi. Parce que si moƴƴereeji ɗiɗi ari, ƴettu ɓurɗo moƴƴude on. Si tanaaji ɗiɗi ari, ƴettu ɓurɗo fanɗude on. Kono noon haray ɓen ɗon, ko doy, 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 doy ɓe waɗirta mo. Waawi wonde hay so ko yontere ma, hay so ko jonte, na ɓe wi ko forcé. Ko seeɗa, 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 seeɗa ɓe anndi. Mo jogii tuundiiji ɓuri sunnineede. Haray tigi tigi on, ko sunna non, tigi tigi on. Mo ko baa fof no haani, tigi tigi on ittaneede ɗum ɗon. Nde wonno non ko sabu non maray tuundi ndin kañum. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala faami. Ɓe wi, oɗo ko jiwo. Gorko kan, o yaltidino e jiwo on. Kono nene makko e ben makko fof ino anndi, ƴetta e jiwo on ɓe yaada, ɓe hiiroya, ɓe yaada piiji bus. Jooni non wono e haa on wino faala on jiwo, kono mawɓe no mari sikkitaare. Est-ce que haray ɓe waɗaali goɗɗum? Anndi mawɗo kadi wata wonu njofoojo. Kala ɓiɗɗo ma so heɓi duuɓi 8 jiwo, fuɗɗo mo anndinde ko woni hannde kadi dewal. Ka julde en anndi ko duuɓi 7. Ka enɗi makko ɗin fuɗɗi ƴurude wo. Anndi mo ko hombo o duwa weddudude, ko hombo woni o duwa ka weddudude. Jooni masalan, si tawi goɗɗo ara e ƴetta jiwo goɗɗo, hewtuɗo ka jombete, ɓe yaada haa o artoya, soit ko amugol soirée, soit ko yahugol plage, ma wiyen beach. Tawi ko yahugol waɗa ɗon kanko haa arta. Tawi nene e baaba no jooɗi ɗon. O wana koto makko nene gooto, wana bappa makko direct, wana kaaw makko direct. Tawete kanko o yaada e oɗo, hay si ko ɓen. Jooni non o wi'ay mo mari dut, ko ɓuri moƴƴude kon yo ɗaɓɓo e goɗɗo goo. O ɓe landike jiwo on, jiwo on wi kañum no hay fus yanaali hakkunde maɓɓe. Ɗum hay goɗɗum yani hakkunde maɓɓe, heddo non koko boni ko ma ko ɓuri bonde kon. Laɓɓingol mo, laɓɓina ɓe kamɓe ɗiɗo, hara ɓe tuunaali ko yo ɓe waynondir few, mo be ɗaɓɓoya goɗɗo. Anndi mawɓe men ɓe wiyayno si ɓe yalta, a yaltidi e goɗɗo, a jombataa mo. Par ce que ɓe anndaa ko on ɗum feƴƴi ton. Ɓe tefa kadi ko on ɗum feƴƴi ton. An on a faɗi on ɗon. Par ce que honɗum ko ittangol yimɓe ɓen. Anndi ko ɗum waɗata haa jooni ɓe waɗoya zina non tawa tigi tigi on, tawa ɓe adora ko kaani kon. Ɗum ɗon hay si ɗen ɗon dewle, hay si ɗe dagi, ko selugol ɗe ɓuri moƴƴude. Par ce que ɗe naaday problème e société jama on, ɓeydana yimɓe ɓen bakkaatu e problème ji. Gorko kadi, kala suka heɓuɗo dépense mum on e teŋe mum ɗen yo jombu. Yo goɗɗo selu yaltudugol e rewɓe tigi tigi on si jomba. Hay o Facebook uji mo yiɗa o tigi tigi on bussi no ɗayti. Ɓen na ƴamooɓe on ma moodi maɓɓe ɓay ɓe wayrindiri ko yo ɓooro, wano o tagirano non o holla. Ko yahata million ji yimɓe haray no ndaarude ma. Ta sikku oɗo ɓay oɗo a wi ko secret, ko hakkunde ma e moodi ma tun ta hollu goɗɗo. Kono ko woɓɓe woni e jonnude on image. Ɓen no renti haray ko wonɗon e waɗde kon fop. Ɗum ɗon fop haray waɗetaake. Ɗum oɗo haray ko accugol mo ɗon ɓuri moƴƴude, ko ɗum ɓurata mo laɓɓinde kadi. Ɓe wi kadi goɗɗo o jonnama mbuuɗi naɓugol yoɓoya ñamaande. O yahi haa e laawol bandiiji ɗin braquii mo, ma wujjii mo. Jooni non o yoɓay ɗin ka o yoɓataa ɗi. Wonde aray si ko welsindaare makko, o rewi ka bandi woni, ɓe braquii mo, ɗum kono fellita pellitte o yoɓay. Si tawi ko kanko welsindi, o yahi masalan, yo mi rew ɗo mi juula, o ƴetti tun o wallini mbuuɗi ɗin ka salligetee ɗon. Ma o yahi o accii ɗi ka duus. Ɗum ɗo ko welsindaare makko, o yoɓay. Ɗum ɗo o yoɓay. Kala goɗɗo ka bonni bonnere tawi welsindaare makko no ton, o yoɓay. Jooni non si tawi welsindaare makko alaa, ko piiji ɗiɗi, ko o yaha okka mo, ma tigi tigi on o yoɓa. Anndi ɗa ko forcé o yoɓay, si tawi ko kanko no annduno bandi no ɗo. O tawi ke pas o rewi ɗon bandi piyi mo jaɓiti mbuuɗi, o yoɓay ɗi. Si tawi ko kanko yahi waɗi ɗi, ma holli ɗi yimɓe, waɗi e sachet hun, waɗi e saaku hun, tawi yiiɗo o annday ko mbuuɗi ɗon ton ɓe jaɓiti mo. Yani, si tawi tun ko welsindaare makko, ko njofoyaagal makko, ɗum o yoɓay mbuuɗi ɗin. Si tawi non anndaama wonaa njofoyaagal makko, oya no waawi mo okkude, ɓay enen Islam on direct alaa kay ɗumanneede ɗo imposugol e hoore goɗɗo. Mo waawi mo okkude, mo waawi kadi wiide yo yoɓu, ɓe waawi feccude, ɗum ɗon ko oya waawi mo ɗumannaade ton, par ce que wonde a woole hara on tigi hoolotaako. Jooni non, si tawi kaka Islam on ñaawirte ton, ko si tawi ko e welsindaare ma a yoɓay. Si tawi non na e welsindaare ma, haray a haana yoɓude. Jooni non ɗo wallingol haala. Par ce que sa wi a yoɓata, o wi jooni o yaha e police, anndi a yahoya haa yoɓa jooni ɓuri ɗin ɗon. Haray ko yoɓugol ngol ɓuri moƴƴude wallina haala. Tuma hewto ɗon ka Allah o, mo ɓe hetta e cewɗi mum ɗin. Haray hannde kadi ko jonnuɗo ɗo ma mbuuɗi ko on commandi ma. So wiima ya yoɓu, yoɓa. So wiima o muññike, a mali. Ɓe wi, jooni goɗɗo reedi ni jiwo e zina. Ma o reedi ni debbo de e zina. Kono jooni ɓay o reedi ni mo, hiɓe anndi ka Islam haray dépense gol mo waɗɗaaki. Kono mawɓe jiwo on wi ko forcément o ya dépense e debbo on e reedu mum ndu. Kono non jooni wi, ɗum ɗon hannde kadi ko kanko memminoytana. Mari Nulaaɗo wi no, "Al fitnatu na'imatun la'ana Allahu man ayqazaha." Fitina no waali ɗaani. Ko a naado e problème. Jooni ɓay a yeetano ko ya njombo. A yahi an a tawi ko reedingol jiwo yimɓe. Ɗum ɗon hay leyɗe jananɗe ɗum no heewi ɗo ta ɓiɓɓe ɓen ɓe foppo a ne'ay ɓe. Wonde hay famille on foppo a ne'ay famille on. Wona kanko tun de, wona mo on tigi reedi non tun. A ne'ay ɓe fof. Ka Islam waɗɗaaki mo hay fus, kono si o ne'aali ɓe, ko problème. Ɓay o yahay kaso ɓe sokoya mo ñaawooɓe ton ɓe, ɓen ɓe annda ɗum on zina ɗon haray tigi tigi on. Ɗum ɗon ko problème. Jooni ko forcé o ne'ay. Woɓɓe kadi ɓe rondina mo ɓiɗɗo on, o dépensa ɓiɗɗo on gila o heɓa haa o gaynoya lekkol. Anndi ɗum ɗon fof, ndin jawdi ɗon fof, tuma famille, tuma lannditoyaɗaa ndin jawdi ɗon, ko ɗin ɗon jawdi non woni a dépensi ndi kadi droit ka dépenseede. Jooni non ñande janngo ndin ɗon a yoɓitoyay ndi. Parce que ya jogii famille, ya jogii ɓiɓɓe, ya jogii ɓiɓɓe kotiraaɓe, ya jogii miññiraaɓe, ɓee ɗoo fof, accaa ɓen ɗon dépense o anndi ɗo. Anndi ɗo, aka fegginoɗaa law ton, ko ton problème on woni. Ɗum ko kanko anndi. Ɓay so dépense ali ko o doga e leydi ma o egga ton. Ka Islam, si o dépense ko o nanngoyteeɗo. Fii on ɗin mbuuɗi ɗi o woni e haykude ɗon. Si o dépense ali kadi, ɓe ga nanngay mo. Piya. Ma naɓa mo kaso. Jooni non so yahi ka Allah ko wanno zina kon, si o tuubaali o rutti ko piyoyteeɗo. Ɗum kan hiɗen anndi. Ɗum ɗon kan majjana e gooto. Kono hiɗen toro yimɓe ɓen fof mo bee yo reeno. Mo bee yo janngu. So a janngi no woodi boneeji goo ɗi a faggitotaa ko maapiɗaa o ko maapiɗaa. Kono si a janngaali ko ɓurɗi mawnude ɗin faggitotoɗaa. Goɗɗo question, goɗɗo goo kadi o lanndi, o wi'i, golloowo on wi'i kañum imo gollana goɗɗo, kono ñande ɓe heɓi ko weli woo, ko weli, ɓe wi'a yo hootu law, si ɓe heɓaali ko weli, tigi tigi on, ko ɗon o wonata haa jemma. Anndi, si neɗɗo kadi si tawi on haldi golle, an jogiiɗo golle ɗen on, an golloowo on, ko condition ji ma ɗin waɗata. Gollanteeɗo on waɗa condition ji mum ɗin. Si on feppi, alhamdulillah, ɓay na ñaamugol ko weli yahanɗaa ka maɓɓe, ko gollugol ɓe yoɓe si lewru maayi. Si on halduno non, tawi on condition no waɗanoo ton, si ɓe heɓi ko weli ko ma senndoton, ɗum ɗon haray ko ya ƴantu geɓal ma ngal, parce que on halduno. Kono si tawi ko golle halduɗon, ñaamugol ngol a ñaamoray ton woni. Ɗum ɗon haray alaa ka goɗɗo pleñoo ɗon, alaa ka goɗɗo wullitoo ɗon. Ɗum ɗon ko yo kontin golle makko. E golle ɗen kadi hella ɗon hiɗen jogii problème moolanaaɗi. Wano jooni enen, musiɓɓe men ɓen bus, wano ɓe jannguɓe cadre, wano menen koye leyɗe heeferɓe, ko wi'aa kon men woni. Kono a yi'ay ɓe aray ɗo wonde ko docteur ɓe, wonde ko professeur ɓe, wonde tawa tigi tigi on ko golle société ji, tawa société on no hatonjini e makko haa feƴƴiti. Société on impose e hoore makko condition ji, kanko o ronka waɗde condition hay fus. O wi'ataa mi juulay, o wi'ataa mi yahay juma, o wi'ataa mi waɗay iidi, o wi'ataa mi fowtoto. O accita ɗon ɓe impose e hoore makko, ɓe ndaa o siiña ɗum. Taa yi'ay mo ɗo, taa ko julɗo, taa ko honɗum, taa o juuloytaa e juma. Taa hay iidi, o yahataa iidi. Parce que kanko ɗum ɗo fof o yejjitino fii diina makko kan, kanko o ndaari tun mbuuɗi ɗin. Jooni non tawa ko condition ko waɗunoo fof, ko waɗunoo, société on jaɓay. Ma l'État on jaɓay o salo. Ɗum ɗo kadi ko welsindaare ni. Ko ɗum si tawete on tigi yo wakkilo, si o janngay, ko o gera tawata fii diina makko kan no heedi yeeso. Sinaa ɗum, ko problème tun o naatata, yo Allah dandu en. Goɗɗo kadi, o fiimi cigarette. O fiimi cigarette haa o yehi ka docteur ɓen, ɓe wi'i mo, si tawi tun o accitii fiimugol, o maayay. Gasi, en anndi oo ɗoo, o maayi no neeɓi. Oo ɗoo neeɓi ko o maayi. Anndi jooni no woodi piiji goo, hara neɗɗo on anndi maayi. Jooni si goɗɗo yehii ɗoo haa o nawnii ɗoo, ɓe wi'i mo jooni ko ko ñaamuɗaa kon. Jooni hannde kadi si a ñaamii tun a maayay. Est-ce que oo ɗoo haray na maayi ɗoo? Ɓen, si a ñaamii tun ñaamete a maayay. Jooni non haray oo ɗoo kon no gerta. Haray déjà kanko ko o mayɗo, parce que ko ma o ñaama si o wuura. Jooni non hella ka dewal kadi ko ɗon woni. Si goɗɗo wi'i an si a yaraali beere a maayay, ma an tigi tigi on si tawi a fiimaali cigarette a maayay. Allah tagi goɗɗo o yowindiraali wonki kin e cigarette. Kisa ko yo accutu fiimugol ngol, o rewa Allah, o tuuba, o rutto ɗo yo mayde, ko ɗum ɓuri o moƴƴande edi yo continue yeddugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Sigaret yeeyetaake, fiimetaake, walletaake, holletaake hay kadi woni. Hay portoɓe ɓen hiɓe gerde fii harmingol ɗum tawete. Ko ɓuri heewde a taway jooni place ji maɓɓe ɗin 80% a taway ɓe jaɓata fiime. Ɓe jaɓata fiime, ɓe jaɓata paykum fiima ma sooda sigaret. Ɗum ɗo fop itti noon sikke enen, kala ko bonni ngurdan neɗɗo. Dépense a jawdi ma ni, sa yi ka oɗa o fattujo nane mo wowleten fii mum, goɗɗo no wiye jooni na ya dépense o, parce que wona an jeeya, bonna e mbuuɗi woni. A jeeyama e fof. Si jooni noon, o sigaret kadi ko hendu laaɓundu, ƴetta jawdi ma fof dépense e ɗum ɗo. Ƴetta jawdi ma fof dépense e ɗum ɗo. Ko nafata ma e fof, tawete kadi bonnay ngurdan ɗan. Jooni ndaare fi sigaret on, compagnie ji ɗin. Hari law, si ɗi wadde publicité, ɗi wowlata tana sigaret on. Ka portoɓe ɓe naɓi ɓe ka cour, ka justice ha ɓe wi jooni, si ɓe publicité sigaret on, si ko Marlboro, si ko Dunhill, ko woni fof ɓe winda e ley ɗon. He, awa ɗum non uytay cellal ma ngal de. Hiɓe windi ɗon e nder sigaret on. Mo ɓe yo ndaaru paquet on, ma cartouche on, hara ɓe windi ɗon wo uytay cellal ma ngal, bonnay ngurdam ma ɗam. Ko fi honɗum si a fiimi ha ñawi, a wullitoyto ɓe tun, ɓe wiyatuma no ndaaru ka paquet. Meɗen windi ɗon bonnay cellal ma ngal. Parce que hari ɓe yoɓi ɗum million ji, million ji, ko goɗɗo o anda. Jooni ndaare, si ɓe waɗi tun publicité on, ma hendike cartouche sigaret on, ndaaru no windi ɗon. Bonnay cellal ma ngal. Hande kay ala ka wulitoɗa e hoore maɓɓe. Ɓe yeetike ma laaɓi pos ko wonɗa e ñaamude kon bonnay ngurdam ma ɗam. Haray o ɗo ko yo accu o tuuba o rutto ɓuri e moƴƴude tigi tigi on. Ɓe wi, yeddondirgol ka juulirde kon ɗum woni ñaawoore mum. Ka juulirde yeddondirtaake ko Allahu subhanahu wa ta'ala wi ko, "Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan." Hay waɗugol commerce mum ka téléphone, yewtida e yimɓe haalaji jana, ko ɓuri moƴƴude sa naatude ka juulirde. Si naara ko an woni gollowo ton, hara ko lootowo ton ma fittowo ton, ko ya ɗanni téléphone ma on. Hay na vibreur waɗata, ko ya ɗanni, ko ɗum ɗo ɓuri haanude. Kono affaire ji ma ɗin fof ko sa naati ka juulirde waɗata ɗi fof, contact ji ma ɗin fof moƴƴaani. Contact ɗiɗi wawata marsude. An e Allah hiɗon waɗi communiqué, an e yimɓe ɓen kadi ko ɗon watton communiqué, ɗum ɗon wawata marsude. Andi haray leere Allah nden a jaɓiti hay nden ɗon. Ñallal ngal fof ya jogi hella 30 minutes ko watta communication hakkunde ma e Allah. Wagutuji ɗin sa kolindiri ɗi hay 30 minutes fayde haray ɗi yona. Joni noon tawi hay on 30 minutes ɗon kadi, ma hay ko waɗata ɗon naafilo e seeɗa ɗum ɗon kadi ma communiqué an e yimɓe ɓen. Yani haray tigi tigi on Allah ko yiɗi. Juulirde nden ko darnira, ko an yuskara fi hasmu, ko fiyo inde Allah nden jante ton. Allah wi kadi ko kanko jeyi. Ta darnil juulirde nden fi wi'ugol ko min jeyi, ko min komandoto juulirde nden. Ɗum ala ton. Sa darni ko sabu Allah, ɓurɗo wawude on si ari ko yo ƴettu. Si tawi wi'ugol ko min darni, ko min komandoto, haray a lundike sarti mahugol juulirde. Ko sabu yo nde wonu sabu Allah. Gaynowo on ko on simo faala. O wonay ko leñol jananol, ko maninkajo, ko sosojo, ko pullo, ko maccuɗo. Si tawi ko kanko ɓurata gaynde, kanko jonnete. Si tawi wona ɗum, haray an e juulirde ma nden tuma hewto ɗum ka Allah o, tigi tigi on ɓaya wata jonnude hoore jogoɗa koyɗe. Ko Allah jeyi, ko kala tawɗo hino ɓuri gaynude ko kanko jonnete. Na giɗaale, giɗaale. Haray noon yo Allah wallu en hella ɗo. Question gono ɗo ɓe wi tigi tigi on, juulugol sortagol imam, kono ɗiɗo landanoma ñanden nun. Goɗɗo tawi imam on juutinay, no heeduto ɗo on, 11 on, ko ɓe wi ko goɗɗo no ne'i bareeru, tawa mo ɓurni bareeru ndun e famille on. Tawa mo ɓurni bareeru ndun e famille on. Ko bareeru ndun ñamata, kon famille on ñamata ɗum. Parce que kayru ko tewu tun, aray ko weli tun, no wona préparé ha moƴƴi. En andi, Allah no tagi yimɓe goo ko ɗaytuɓe. Bareeru ko tati. Si wona ɗin ɗon tati ñande fof, bakkatuji ma ɗin ko ɓeydotoɗi, moƴƴere ma ko uytotonde. Ne a bareeru aynoru dammi, ndu yaada e majji, ndu arda e majji. Ne a bareeru ta ko aynoru ngesa ma ndan, ngesa ma mban, ndu yaha ndu taaro ka ngesa ñallal ngal fof, hay si jom mayru ala ton ndu arta. Bareeru aynoru galle. Si tawi yimɓe hewti ka waalo to, ndu accite. Ndu yarata ka kuri, ndu memata asetiji, ndu memata miranji hay ko ɗiɗo tati. Sina ɗiɗo tati ndu newɗa o ñande fof moƴƴere ma nden uytoto. Joni noon, si hunde nde ala uytike, mi anda haray ko honno ɗum ɗon gerrete. Amma ƴettugol soodoya teewu ne'a bare, ɓiɗɗo ma on e taaniraaɓe ma e miññiraaɓe ma e baabiraaɓe ma e nenniraaɓe ma, ɗum ɗo fof hino maapi wona e lewru ƴakkaali teewu. Ɗum ɗon kadi ko façon kuddi goo non kadi. Ko façon kuddi goo non kadi. Tampere goo non kadi. Haray yo Allah faamin en sifa ɗin ɗon piiji, ko woɗɗitagol tigi tigi on. Ko ɗum wiyetee faggitanagol hoore mum problème. Ɓe wi, yani accutugol julde nden kadi, ndaara tawa imamuujo on kanko o neeɓinay ha sortoɗa yaha juuloya. To si ko goonga o neeɓinay ha sortagol yaha juuloya, hino moƴƴi. Hino moƴƴi. Adaaɗo ka juma, ɗee ɗoo ko filliteeɗe, ɓay ay lanndinoo ɗon, o wi'i her téléphone makko on no paani. Goɗɗo ka juma, kanko o ari o tuma faydi hewti juulugol ngol tun, ka hutuba o tawetaake. Jooni non ɓe wi'i ɓay haray mo araali haa imaamu on naati, o winndetaake e juuluɓe juma ɓen. Jooni haray oo ɗoo si waɗiri ni balɗe tati, haray est-ce que o yaltaali ka diina? Ko ɓuri raɓɓude kon, en waaway wi'ude, ka juma kañum no mari façonji bus. Arɗo law on, honno heɓirta baraaji ɗin? Arɗo ka leere aranere, ino wayi wa anniyiiɗo ngelooba sadaka, heetiɗo ɗon on nagge, heeɗo ɗon on mbeewa, heeɗo ɗon on gertogal, ila machallah. Si imaamu naati, hay sa juuli juma a winndetaake. Kono kala kadi arɗo tawa darɗe ɗen ɗiɗi, tawi o heɓii sakkitorde nden, haray o heɓii juma. Kono mo heɓaali darnde sakkitorde nden, haray ko yo juulu fana o hoota. Ɗum ɗoo non ko si hewtoyaama ka Allahu subhanahu wa ta'ala, hannde kadi wi'ee ko juuluɗaa kon winndaama, ko woni tun ka listi winndaaɓe yahugol juma, haray a winndetaake. No aka société, anndi arɗo o ɓe winnday ko e leere hombo ari. Jooni non si woni haa on kaye ɗon fermaama, hay arɗa golluɗa a winndetaake. Jooni non hannde kay ko ka lewru to ɓe kupoyti. Ɗum hannde kay sa golluno après ka lewru, si ndu maayi ɓe kupoya ma ngal ñallal ɗon. Wonde ɓe kupa ma ittere mo nde. Jooni non Allahu subhanahu wa ta'ala ko yaafotooɗo. Ko honɗum waɗuno ma haa retarduɗa? Ko waɗuno ma haa waɗɗa wonɗa retard kon? Ɗum ɗon Allah tigi tigi on. Wonde haray ko embouteillage woni. Hara ko embouteillage waɗi. Wonde haray ko ndiyam, wonde haray a nannga, wonde haray ko problème goo yani. Si tawi ko nganto ngon yamari, haray ko a jaɓanaaɗo. Fii a sakkitike a winndaaka, innde ma nden wattoyte. Kono non si tawi ko négligegol tun, ɓay a ɓatti juulirde nden ma ɓay an tigi tigi on no henti. Si tawi ko ɗum ɗon ko welsindaare, ɗum ɗon haray ko a juulaali juma. Ɓe wi, jilsatul istiraha on, en anndi Nulaaɗo faydi ka duuɓi makko tati sakkitori, ma ka duuɓi makko sakkitori, hari ɓanndu ndun tiiɗi, o ronki kadi. Si mo immaade ka darnde aranere, mo yahande ɗimmere nden, o jooɗotono, waawa si o tayyotono woni, si o immo. Ma ka tataɓiire, ɗon kadi o tigi tigi on, o tuggayno koppi ɗin, o waawa si ko kamuyre o woni wadde, o joɗɗina, o immora. Jooni non woɓɓe, nde no ara ɗon wi'e Allahu Akbar, nde no ƴawa dow kadi wi'a Allahu Akbar. Woy ko ɓuri ko sar'inaa kon, Allahu Akbar ɗon on ko gooto, ɗon jooɗortaake wa tayyagol, ko fowtagol waɗugol tun escale hun seeɗa, yaha ko takbirat gooto on woni ko waɗɗii ɗon. Kono anndi ɓen ɗon ko woni e ndaarde, anndi kala takbiraaji ɗin ko intiqal ɗi wi'a, kala ka iwɗa e nokku e yawde e nokku, haray yahaani wiide Allahu Akbar. Kono ko ɓuri moƴƴude non ko argol haa hewta ɗon, si fokkitii non wi'a Allahu Akbar. Ma habbo haa daroyo si wi'a Allahu Akbar. Ɗum ɗon fof bonnata. Wonde Nulaaɗo ɓe yahayno haa ɓe hewtoya si ɓe wi'a Allahu Akbar. Wonde ɓe yaadayno e takbira on. Ɗum ɗon fof haray no jeyaa e sunna. Kono non ko ɓuri tabitude ko anngal fillitagol ngol. Tigi tigi waɗugol ɗiɗi ngol anngal ɗum ɗon gooto on ɓuri moƴƴude. So on tigi ari haa o jottike ɓay na o neeɓay. So o fokkitii non o ƴetta Allahu Akbar makko ma habba hewtoya. Tentini si ko ka tayya o gayni. Woɓɓe wi'i yiltindirgol mbuuɗi ɗin. Sa jonnude ɗo mbuuɗi, wano ya woni e zone franc CFA ma e zone dollar, ya jonnude fii yo ɓe hetto e franc Guinée, woɓɓe wi'i ɗum ɗon kadi haray ko riba. Anndi sensugol e wattutugol, yani sensugol e jonnugol mbuuɗi e soodugol hino serti. Envoyugol mbuuɗi sifa ko watten ɗo ko, ɗum no woodunoo gila e tan sahaaba en. No woodunoo goɗɗo, kanko o jonna mbuuɗi gila Falastini haa Yemen, haa ɗum ɗo fof ko kanko kippuno o, ko Madina wonno. Ɗum ɗo, Ɗum ɗo joom gannde ɓen ɓe haalani en wondema ɗum ɗo haray ko huunde dagiinde. A yahay ɓe wolanama Western Union on hino woodi. Ɗum ɗo fof ɓe vérifié haa ɓe ndaari ɓe tawi ɗum ɗo ko a jonna e mbuuɗi ma ɗin woni. Yoɓa kadi frais ko ɗi yarata kon. Ɓe yeeto ma jooni ɗiɗo mbuuɗi sa versi ɗiɗo, ko ɗum ɗo tel hettoyta si nanganima versa. Oya yahana jooni ɓay téléphone no woodi. Hari law ko lettre ɓe windata ɓe jonne. Ari haa tawi ko code ɓe jonnete. Ari jooni haa a nodday jooni ɓe jonnitama jooni. Ɗen golle ɗon waɗugol ɗi hettora ton o yiltondiral ɗo si ɓe yoɓinima ɗum ɗon hara hino selli. Kono ɗo na ñamande o alama e ñawlude woni. Na cewɗugol kadi arɗa. Ko haaju ma yani tigi tigi on a jonnay woni. Ɗum ɗo hino selli. Ko si tawi woni a sensay woni. Ko yon waɗu junkum baaɗi. Ko ɗon e ɗon e ɗon. Ɗum ɗon ko non wa'iri kadi. Si mbuuɗi wana gootun ɗi ɓurday, ɗum wana hay fus. Ko mbuuɗi gooti ɗin woni ɓurdata. Jooni goɗɗo no Konakiri mo faala naɓude mbuuɗi makko ɗin zéro kore, ma mo faala naɓude ɗi Labe. Jooni hannde kadi a jonnata ɗon 10 000, ɓe jonnitoya ma 9000, wana non. A yoɓay frais ko 10 000 wongo yarata kon. Si ɓe wima ko 500, yoɓa 500 on feere, hettoya 10 000 ma on to. Ko frais on wonɗa yoɓude. Par ce que on jooɗiɗo ɗon kadi waɗugol ɗum ɗon mbuuɗu ma wallinama ɗo hettoroya to kan, ɗum ɗon kadi ko golle non, ko ɗum wonɗa yoɓude. Ɗum ɗon, na ɗon on probléme on woni. Si tawi noon hiɗon darodi ɗo ya sensir noon, ɓe a ɓeyda e 500, mi walla ma heɓa cewɗi, ɗum ɗon sellata. Ɗum ɗon sellata mbuuɗi gooti ɗin. Si tawi noon hiɗi ɓurdi ko dollar e franc ma ko dollar e euro, ɗum ɗon probléme ala, no wawi ɓurdude, ella ala. Ɓe wi yiltindirgol kadi ñaamete on e marchandise. Goɗɗo no yeeya ñaamete, wano ñiiri e ko waytata wano non. Ɓe butikaji ɓen si ƴetti, o ara o ƴetta wonde tigi tigi on, ɓay ko maagiɓe ɓurata gollitirde, o ƴetta maagi ma o ƴetta nebbam. Hunde nden si wona wotere, ɗum wona hay fus si non. O yeeyay kadi woni, o ari ko 5000 oya ƴetti. O ƴetti marchandise to mo 5000, ɓe soodi, ɓe gayni. Ɗum ɗon wana, na hunde, na ɗum wiyete wattutugol. Wattutugol ngol ko ɓuri, si tawi ko hunde wotere, ko riba wonata, si tawi nde ɓurday. Si tawi nde fota kadi, probléme ala, na fi wattutugol sella. Kono si tawi hunde nde wana gotum, riba ala e ɗum ɗon. Riba na ɗum, ɗum ala nder ton. Sa ƴaddi ɗo pla ñiiri, goɗɗo jonnima complet 10, o wi on wattiti, probléme ala. Ma o pla ñiiri on ko konti complet goto hawrata, ma waɗa e plaji 10 heɓa complet, ɗum ɗon na e fus. Ɗum ɗon na ɗum ɗon wiyete riba. Haray noon ko ɗe ɗo woni ko marnoɗen ɗo. Tigi tigi on en fuɗɗi noon, tawi ɓay asa noon noddinano ɗum. En naati e mum mi uyti fi yo taw tigi tigi on wata audio on juutu. Ɗi woni ɗi ɗiɗi, inchallah. Haray eɗen lando kala ka faljere woni ga, ma woopugol ngol, ɓay wonde jaabagol question wonde haray an ka yi'uɗa ɗon, no wooduno ko selli ɓuri ɗum ɗon. No wooduno ko selli ɓuri ɗum ɗon. Wonde kadi tawa ka yiɗa ɗon ko windi ɗon ko woni ko loyi, an ko haa ɗon hewtuɗa. Woɓɓe hara yi'ino ko ɓuri sellude ɗum ɗon. Ma ara hadisa mo jogiɗa on ko lowɗo, woɓɓe no jogi ɓurɗo sellude. Haray ɓen ɗon kadi, par ce que ko Allah wi ko wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ko wallodiral ngal hara ɓuri moƴƴude. Fii no yahiren e hoore ndaygu, ngo accaɗen e mun ngu. Haray wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.